jamhira mon bandiraɓe sehlaɓe toɓe radio jowsare hannde ko ñalawma alet hawri ko gollewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moɗon ɗemgal Pulaar ko ɓuuri hewde habaruji meɗen koko États-Unis habaruji men international ma en jaa toon to Gaza ɗum noon ko toon to Palestine ko seppoji mawɗi goni toon to Israël e kadi ko seppoji baɗɗi fitinaji ɗum namdade wonde ko kamɓe laamu Israël yoɓe ƴeewa ko yaaci henne beele guerre o ne darta to mañ dutto toon to France ƴeewen kadi habaruji goni toon ko fate kanko Emmanuel Macron ko jogol fewjide ko fate suɓade hol gardotoɗo laamu toon to France ko ɗum woni titre uji en ɓurɗi mawɗude oɗo journal ma ngare dotuji muɗum joni joni. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hira moon hannde ko dimanche hawri ko gollewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habaruji moɗon e ɗemgal Pulaar d' abord ko siftinde on tan e wayno ko oɗo ñalawma hannde heddi ko balɗe capanɗe jeegom e joyyi ñalawma hadde woteji arde ɗum noon woteji puɗɗoto ko ñande joyyi lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi won état ji puɗɗotoɗi woteji muɗum woteji kañoraɗi ɗum noon ko à partir de aljuma garoɗo en e siftinde kadi wonde ko janggo ñalawma ɗiɗi lewrude septembre ene wayno ko fête du travail aux États-Unis hawnaki ma wod jooɗiɓe kono noon ene wayno ko kanko président Joe Biden e kanko Kamala Harris programme mabɓe ko campagne ɗum noon ma en gartu e détail muɗum ɗo e yesso. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare no mbinoɗen e gardidi men ni habaruji men gueɗoɗen ko toon to États-Unis e ɗum noon e tugnade kadi ko ummi e campagne makko kanko Donald Trump no wayno ko kanko Donald Trump kandi hannde ari kadi wullitade hannde wiide wonde ko hono goto e yimɓe ɓe ganduɗa supporteur uji makko hono sénateur ji Tom Cotton no wayno kañum horum arini toon hannde to ABC ɗum noon ko chaine mo ganduɗa ene ɗamini kamɓe hoye mabɓe jeɓɓade ɓe ñande sappo lewru septembre kanko e Kamala Harris e wayno on nde ari toon nde caggal muɗum namda question ngaji ko fate kanko Donald Trump gueɗe ɗe o taka oɗo ene wayno o yaɓɓi kuulal fédéral pour yaade toon to guenale gonɗe toon to Arlington ƴefti toon photoji kadi e wadde ɗum kadi hutorade ɗum pour ɗum ɗoji politique hono kanko kam Tom Cotton d' abord wi wonde ko kala ko Donald Trump waɗi alay saago tan ma galleji janiyankoji ma jañi mbaɗiri ɗum no beelira o wi kono noon e wayno ko kanko Donald Trump ko wi ko famille ɓeɗon militaire uji ko kañumen ñaguinomo so ari toon yo fodde mumen yo wadde kadi photo ji souvenir pour sukaɓe ɓeɗon eyyi ɗum noon kadi ene wayno ko ɗum caggal nde o kanko Tom Cotton nde o haali ɗiɗon haaluji e kadi e tumnade kadi no Donald Trump wiri wonde ko journaliste namdotoɗonomo kanko Tom Cotton ko sénateur ene wayno journaliste o ene wayno o nehanakimo kanko sénateur o eyi ɗum noon sibama ɗum noon kanko Donald Trump ene wayno ene wawi o hayta yaade nin to chaine ABC taw ko rendez-vous mabɓe mo jogui kanko e Kamala Harris ñande sappo lewru septembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi siftinde on tan ko ñanden ɓe pottata pour débat mabɓe gadon kamɓe ɗiɗo candidat ji républicain et démocrate ɗum noon ko débat mo ganduɗa en yimɓe fof nen mbatten haqqillaji hay sinno wonde ko oɗo saha joni emi nanodira ni henna saabu wonko kamɓe campagne makko kanko Kamala Harris ñaagui wi wonde ko micro ji mabɓe kamɓe ɗi fof il faut ko guddite taw ko goto mabɓe haala fof ne nane kono e wonde ko kanko Donald Trump yimɓe campagne makko mbi wonde ko wiide makko ɗum ɗo kadi ko waylude kuule gonnoɗe ɗon kuule ko nanodirono ko wonde ko micro ji ɗi gudde ɗum noon ko hakkude makko e Joe Biden wonno kono noon arde joni wiyede kadi micro ji guddita ɗum kadi ko hunde nde o anda won ko miijade o anda ɗum somo jaɓa ɗum ɗon par ce que pour makko kuule potani waylede donc wawi wonde ko kanko ancien président Donald Trump ene wayno kadi ko ɓeydi hen joni ko sibabude kadi hono ABC journaliste uji muɗum ene wayno nettanaki hono supporteur makko hono sénateur Tom Cotton ko sénateur jeeyaɗo toon to Arkansas ene wawi o yalta e ɗiɗo oni wawi o yalta e nanodiral pour jabde arde débat ñande sappo lewru septembre hande ko fate kanko Donald Trump jagol makko toon to Arlington hono Kamala Harris o windi e nder média social wi wonde ko donc yimɓe wonnoɓe armi ene poti rokkede teddungal ngal taw ko teddungal manggal poti nanguede ko yimɓe fodɓe rokkede respect fodɓede nettanede fodɓe kadi yettede
hoy donc enen o wi e sikki makko neddo mo miijaaki mo gonɗinaani wonde ko soldateɓe walla vétéran ji États-Unis ene poti jogaade oɗon respect fotani kañum hoore mum darade nokkuɗo en wiye wonde ɗo kala ko wiyete président États-Unis ko ɗon darato ɗum noon ko jaabol hono kanko Donald Trump jaagol makko toon to genale Arlington ha wiya kadi o ƴefti toon photoji andi ko fate campagne siftinɗon tan donc heddi hen ko 64 ñalawma hadde voteji puɗɗade kono noon ene wayno voteji puɗɗoto ko aljuma garawɗo henna toon to Caroline du Nord ko ɗum waɗi ko campagne mabɓe kanko Kamala Harris e kanko kadi Donald Trump ene hebbini koyɗe o fof toon to Caroline du Nord toon fuɗɗoto voteji mbiyata voteji fuɗɗotoɗi wadde e caggal mum ene wayno ɗo e jonti ɗiɗi kadi toon to Minnesota e Virginia voteji kadi mbaɗa toon ɗum noon ko yiɗɓe wodde law ko en kalino ɗum journée ji meɗen goto fof e ƴeew état mum to voteji mbaɗata pour sen yiɗi wodde woto toon donc ɗum ɗo fof ko hollude wonde ko yangarta mabɓe kamɓe ɗiɗo campagne uji ɗiɗi fof ɗeɗo leyɗele ko wayno Caroline du Nord ko wayno kadi Caroline du Sud en wonde Minnesota en Wisconsin en ɗum ɗo fof ko pour ƴewde beele goto maɓɓe fof ne heeɓa ɗiɗon état ji siftin ɗon tan ɗiɗo état ji kalteɗi jeegom so tawi tan Kamala Harris dañi hen hayso ko tati gañoto e woteji ɗi henna donc ɗiɗon état ji kono jeeya hen ko wiyete Wisconsin ene jeeya hen Georgia ene jeeya hen Caroline du Nord ene jeeya hen Pennsylvania ene jeeya hen Arizona walla e Nevada donc ɗiɗo état ji ko ɗi état ji haade makko arde kanko Kamala Harris gonno ko état ji républicain kono noon ene wayno ko haade convention mabɓe fuɗɗade ha kadi ko convention fuɗɗi ko ene wayno waylise no feewi ko fate toɓe gonɗon toon donc siftin ɗon tan Caroline du Nord woteji puɗɗoto ko aljuma garawɗo en pour wonande yimɓe yiɗɓe wodde law sominaji ɗiɗi caggal muɗum Minnesota Dakota Sud e Virginia kañumen puɗɗoto woteji mumen heddi ko balɗe 64 haade woteji mbadde ñande 5 novembre hitande ujunnaje 2024 ko ɗum waɗi kanko Kamala Harris vice président des États-Unis et candidat démocrate kanko kadi président mo États-Unis Joe Biden mabɓe mbaɗ feeto mabɓe altini janggo ene wayno ko ɓe jogorani joɗade ko toon to Pennsylvania ɓe ñallata ɗum noon ñallugol mabɓe toon ko pour kadi ƴewde beele kanko Kamala Harris beele omo gaño oɗon état siftin ɗon tan ko hitande ujunnaji 2020 kanko président Joe Biden ko kanko gañino oɗon état o hepti ɗum e Donald Trump kono noon ene wayno ko wonno différence hakkude mabɓe heewan no fewi siftin ɗon tan oɗon état ene jogui 19 électeur uji ɗum woni kanko Kamala Harris e kanko président Joe Biden eɓe kebbino toon jaali ɓe ɗamina kadi maɓe mbawa kadi dañde support syndicat yimɓe liggotoɓe wonɓe toon ko syndicat puɗɗiɗo hollude oɗo saha joni ne supporti mo kanko Kamala Harris kono noon hawnaki tawde kadi hawre ko feeto liggey mayi e ɗiɗon syndicat ji kadi enen jaada e mabɓe ko fate oɗo campagne toon to Pennsylvania ɗum noon ko altini janggo toon to Israel e tugnade kadi ko ñalli hollede journée e télévision ngaji hono kamɓe Israel naɓe ɓe jalti hannde haaɓe keewi ɗum noon ɓe jaltude kadi ko seppoji mabɓe ɗum noon ko surtout henne ko caggal nde kadi yimɓe jeegomo jiita toon hanki toon to Gaza ɗum noon ko toon to nokku gonɗo Rafa taw kadi ene maayi ɗum noon tugnade e Israel no mbi wonde ko kamɓe Hamas naɓe ɓe pelli ɓeɗon yimɓe mbari ɗumen caggal nde ɓe jukta toon to Rafa kono e tugnade kadi journaux ji surtout henna journée ko wona Al Jazeera en journaux ji goɗɗi kadi Egypt Today ene wayno ɓe mbi wonde ko ɓeɗo yimɓe jeegomo ɓe ɓalli men Israel wi ƴefti toon to Rafa nder ko tunnelaji mabɓe gonɗi toon o wi ɓeɗo henna waɗi ɗumen ko sababu bombardement ji Israel mbaɗata ɗi donc Israel ɗum noon e tugnade kadi ha hande communiqué gommiɗo toon ɗiɗo journaux ji no mbiɗen ni Al Jazeera e kamɓe Egypt Today donc e tugnade kanko biyete Isad Arish oɗon e wayno ko jeeyaɗo bureau politique Hamas e nder ko wiyedi mo neldi ɗum Telegram taw kadi ko ɗiɗo journée ji kalɗo wi wonde ko
ene wayno ko ɓeɗo yimɓe ɓelli men ko caton toon to Rafa non ko bombardement ji kamɓe Israël naɓe mbaɗi ɗiɗon bombardement ji kadi ɗum woni koɓe mbaɗata ñande foof eɓe mbaɗa Palestine naɓe ɗum noon ene wayno ko kamɓe Hamas ɓe jeehino ni haaɓe jaaɓi wonde proposition mo kanko Biden wonno pour dartinde guerre o kono noon ñande foof Israël nene ɓeyta hen gueɗe ɗe ganduɗa en galano e ɗiɗon proposition ngaji donc ko sakkiti ko Israël naɓe caali par ce que kañumen koyemumen ha andi koko institut mbi wonde ko haysindo guerre o dartima wonde ko soɓe beelama soɓe garti kadi ɓe mbawi continue guerre o walla ɓe jogorani yaltude e surtout ene frontiére hakkude Égypte e Gaza e surtout kadi yaltude kadi won nokkuji wonde militaire ji mabɓe ɗi gon toon donc ko wawi wonde fof ene wayno poɗodiral joni nana haale honde holto habaruji ɗi gummi holto goni gongre gonko wari ɓeeɗo est ce que ko Hamas en pelli caggal nde kamɓe Israël ɓe jokki ɗumen walla ko bomboji ɗi ɓe neldi bomboji ɓe belloto toon ɗi pusi tinulaji ɗi mbari yimɓe wonnoɓe toon taw ko yimɓe dahanoɓe ko wawi wonde fof oɗo saaha joni yimɓe koreji ɓe ganduɗa yimɓe waraɓe toon walla yimɓe ɓellumen koccaɓe mbaɗino communiqué guila hanki mbi wonde ko sibabude ɗum ɗo yimɓe Israël naɓe fof jaltu ceppa kolla Benjamin Netanyahu ko waɗata ko henna ene wayno ko kañum woƴaka ndeke yimɓe naggaɓe woƴa tan ko affaire uji muɗum alay saago guerre o darto ko yaaci yimɓe naggaɓe gartire yimɓe sukaɓe goppe donc ɗum woni seppoji ñalluɗi toon hannde donc yiya tan ene wayno ko wayno Tel Aviv en ko wayno Jérusalem en e guure mawɗe kewɗe gonɗe toon to Israël kamɓe yimɓe fof ɓe jalti ɓe mbaari won nokkuji won surtout nokkuji ɗo autoroute uji gonno ɓe mbaari ɗum ɓe mbaɗi jeygol e nokkuji won ɓe kuɓɓi ɓe dari ɗumini hen ɓe kaɗa yimɓe ɓennude police kadi yiyama ne wadde e mabɓe nanggui yimɓe hewɓe kadi won yimɓe gañiɓe hen oɗo saha joni ene wayno ko police hutorima ɗum ɗoji ndiyam pour sardeɓe kono ene wayno ko oɗo saha joni koɓe holluɓe tan hankkadi pellital kamɓe Israël naɓe seppoji mabɓe ɗi il faut ko ɓe mbiya continue il faut ko laamu ngu dartine ko waɗata ko il faut ko yaaci en kamɓe nanodiral waɗe e guerre gonɗo toon to Gaza o darto ko yaaci il faut kadi ko yimɓe mabɓe garta ko ɗum woni ko haalta oɗo saha joni hono kanko président Joe Biden noon e nder konngudi ɗi o haali wi wonde ko ɗum ɗo ne muusima no fewi ɗum ɗo kadi ma Hamas yoɓ ko ɗum waɗi kanko biyeteɗo Isaac al-Rich o jaabi Joe Biden wi wonde ko o yoɓata ko Israël naɓe par ce que Israël naɓe mbari ɓe ɗiɗo prisonnier ji wona kamɓe Hamas mbari ɗumen donc Israël naɓe poti yoɓe ɗum e kadi ko kanko président Joe Biden walla Amérique naɓe ko kamɓe kadi ballata Israël par ce que bomboji nelteɗi ɗi foof ko bomboji taw ko Amérique fewni ɗum ko neɗɗo biyeteɗo Isaac al-Rich ko kañum neldi telegram pour famnude version mabɓe kamɓe Hamas. cakkitoɗɗen habaruji men international ko toon to France hono kanko Emmanuel Macron gardiɗo leydi France en wayno ko oɗo weekend o woni ko toon to nokku makko privé lanterne ɗum noon ko nokku makko mo woni toon ɗum noon ko nokku o kadi o yaari toon ko pour wawde yidde miijade ko fati holmo ƴeftata holmo suɓoto yo won premier ministre toon de France kono noon altine ene haale wiya wonde ko mo fotti biyeteɗo Bernard Cazeneuve ɗum no mo fottimo lundi matin hawnaki kadi e nder altine o kadi mo fotti ancien président ko wayno Nicolas Sarkozy e kanko kadi biyeteɗo François Hollande ɓeɗon fof mo fotti men janggo altine ɗum ɗo fof ko consultation ngaji pour mabɓe il faut ko ƴefta miijo no fewi pour beela mo wawa ƴeftude holmo mbawɗo lomtade gonnoɗo premier ministre makko biyeteɗo Gabriel Attal démission de caggal nde kamɓe parti démission de caggal nde parti mabɓe caggal nde parti makko kanko Emmanuel Macron perdi majorité ɗum noon ko wawi wonde fof en ndamina wonde ko kanko Emmanuel Macron hawnaki altine janggo ma o ƴeewo ƴeftude suɓade holgonno premier ministre ɗum noon ko caggal ene wona 17 ñalawma nde laamu toon to Sénégal noon laamu toon to France i tawa ala gonɗo premier ministre. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sare ko ɗi habaruji min jogon noon hannde ɗemgal Pulaar oɗo ñalawma dimanche 2 lewru septembre hitande ujunnaji 2024 yen mbaala jaam ha janggo kadi on jarama.